Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on ñaganama jaam Allah bajjo baɗowo ko weeli ɗum taw hay goto firtata bisimilla moon e hayangoji men hande ko altine balɗe 17 e lewru joko hitande ujunaje 2026 roɓindo moon jaydeji arti gam tongande on koɗi piriɗi pirtiɗi cariɗi cakti e ndeɗo ñalande ko ɓuuri ko hew e jaydeji ɗiɗi ɗi dawi hande e alhaali gomuji gimmiɗe e lesɗele Afrique tawa noon ko jambureɓe tigui ngoni e ɗin ɗon gomuji woni organisation société civile africaine kamen de ɓe puttiti ɓe nanadiri e si noon ɓe mbaɗi batuji gam tigui fellidde nanguiran omo ganduɗa ka woni Macky Sall gam si hombo foɗitire jappere gomu gendiji aduna woni organisation des nations unies de wawa yawtu no hannirta ni ha taki jande le parlement windi ko candidature à l'ONU l'Afrique civile Paris sur l'expérience Macky Sall ha joni jande wi ko omo ganduɗa ka woni keyniɗo ɗin ɗon gomuji fof de taw noon kam woni coordinateur général biyeteɗo Cyril Nguégang kam de wi ko jaggirande Macky Sall de ko jaggirande Afrique fof saabu noon hande yonti Afrique daña fodde mum e nder aduna he e wiide jayde le parlement ha joni jayde nde wi ko ɓe ganduɗa kamen jilla e organisation société civile africaine ɓe mbidey Macky Sall hombo jogui darde wawde tigui kak suuɓe heyno on ɗon gomu gendiji aduna woni organisation des nations unies saabi noon kam heyninoma tigui tigui lesdi Sénégal Macky Sall esi noon heydinoma gomu Afrique tawa noon ko union africaine mo wiyete esi kala ko moƴƴinta hakkudeji e nder aduna he Macky Sall faɗɗima faɗo mum yahi hen no hannirta ni e wiide jayde le parlement jayde Walf Grand Place kam noon tigui gonɗiniri ɗum saabu windi ko secrétariat général de l'ONU les organisations de société civile africaine portent la candidature de Macky Sall hina wayno de e foɗodirede jappere gomu gendiji aduna woni organisation des nations unies hina wayno de ɓe ganduɗa kamen goni e gomuji Afrique tawa noon ko jambure ɓe goni hen woni organisation société civile mbo Afrique dey kam jaaɓi nanguiran Macky Sall gam janggo jaam wawa ƴettu nden ɗon jappere ha taki jayde ɓesdi hen des OSC de 4 régions africaines se mobilisent à Cotonou pour la candidature de Macky Sall hina wayno noon gomuji gimmiɗi e dongle nayyi e nder Afrique dey hina wayno kamen de ɓe paɗɗima paɗe mumen esi noon ɓe darima tigui gam jaggirande omo ganduɗa kam woni Macky Sall ngam wawa heyno tigui tigui on ɗon gomu tawa kam woni secrétaire général de l'organisation des nations unies e wiide jayde Walf Grand Place jayde Sud Quotidien kam arti ko e ɓesdare nde ganduɗa nde coggu essence ɓesdama nde ha taki jayde Sud Quotidien windi ko hausse des prix des carburants l'état se justifie les critiques pleuvent ina wayno noon laamu ngu de wi ko sa yii coggu carburant woni essence e gasoil ɓesdade ko caɗele ɗe gonɗe e nder aduna he haareji ɗi ganduɗa nde hiɗi ndewi hakkude Russie e Ukraine esi noon ko kewi ko toon to Iran e lesɗele denduɗe woni États-Unis esi noon Israël ɗum fof de taki caɗele carburant kam ɗum tinama e kala lesdi aduna e wiide jayde Sud Quotidien haɗani noon ɓiɓɓe rendo Sénégal de kamen kam ɓe beltaki hen ɓe jahdani hen ɓe gondani hen ha taki noon ɓe jekkiti kongi de hollidde tigui tigui ɓe beltaki e ngol ɓesdugol cogguji ɗi ganduɗa de hiɗi jowoti e essence woni gasoil e ko wayi noon ɗum noon takat cogguli kala ko rewi hen walla kala ko yowati hen pasuji en esi noon ko jamate e ko hutortede kam ɗum ne ma coggu ɗum ɓesdo e wiide jayde Sud Quotidien jayde Le Soleil de kam ne arti e ngol ɗon coggu ɓesdagu tawa noon hina yowati e essence et gasoil sabo windi ko hausse des prix de l'essence super et du gasoil l'état réajuste la subvention maintenue ina wayno hay siko tawi laamu ngu ɓesdi coggu essence e gasoil de hatta hina waɗi koppareje ɗe ganduɗa de hombo ɗe jubba hombo ɗe ɓesda e coggu he ɗum noon wiyete ko subvention tawa noon ko ballal yowati e ɗin ɗon cogguli ɗi ganduɗa de yimɓe heɓe ɗi ndondo tawa noon hina yowati e joguiɓe werlaji woni essence et gasoil si wonano on subvention de hina wayno coggu ngu ma ngu ɓurtiɗ e wiide jayde Le Soleil jayde nde wi ko plus de 1350 milliards de francs CFA mobilisés en 3 ans pour soutenir les consommateurs ina wayno de e duuɓi tati laamu ngu de rondima ballal ngal ganduɗa de singal ngal ɓetama ha ngal tolno e ujunere e temedde tati
tati e capanɗe joyi milliards e koppareje men e hakkunde ɗin ɗon duuɓi tati. Jayde nde ɓesdi hen une tendance haussière dans l'espace UEMOA. Professeur Amat Ndiaye, économiste, une décision difficile et politiquement impopulaire mais nécessaire. No wayno de omo ganduɗa ka woni professeur Amat Ndiaye tawa noon hakkille mum omo yowati e ko fayi e faggudu e si noon e ɓamtare e kisal de wi ko haysi tawi ɓesdugol coggu essence e gasoil ɗum welani rendogo de haɗata noon ma ɗum waɗe saabu noon ko ɗon tigui jamanu tolni e wiide Jayde Le Soleil. Jayde Rewmi Quotidien de wi ko omo ganduɗa ka woni hoorejo suudu sarɗiji woni Ousmane Sonko de holleri fof dañal mum e si noon kisal mum e ɓamtare mum saabu wi ko si ɗum fottitinama de kam ɗum foof ko werlaji ɗiɗi woni wotoji ɗiɗi ɗum tan jogui e si noon galle goto e ɗum ko ganduɗa de si lewru maayi kam ɗum yoɓate ha taki. Jayde Rewmi Quotidien windi ko 2 véhicules une maison salaire. Sonko dévoile enfin son patrimoine hina wayno de e jogogal mum de ko ɗum tigui Sonkol wi ɗum tan jogui e si noon e nder Jayde Rewmi Quotidien ha joni Sonko ɓesdi hen ko je n'ai ni des milliards ni des centaines de millions francs CFA kam on mo ganduɗa kam woni Ousmane Sonko de keyniɗo lande Pastef e si noon gonɗo hande hoorejo suudi sarɗiji de wi ko jogaki milliards uji ɗi mofti e si noon jogaki million ngaji kewɗi ɗi ganduɗa hombo ɗi mofti e wiide Jayde Rewmi Quotidien. Hatta noon e nder Jayde Dakar Times omo ganduɗa ka woni Mimi Touré tawa noon hombo jilla e lande Kiray e si noon tawa hombo heedi e laamu heede kam yekkati konngol wi tigui yo Sonko layan yimɓeɓe koppareje ɗe ɗe joguinoɗe woni keyniɗo jagorɓe lesdi Sénégal woni premier ministre de yo layan en ɗen ɗon koppareje hoɗo ɗe naati e si tawa noon heɗe tollino e milliard goto mo ganduɗa de hombo tigui temedde jeeɗiɗi million ngaji e wiide Jayde Dakar Times. Ha taki Jayde windi ko Mimi Touré à Sonko qu'il nous dise comment il a dépensé les 1 milliard 700 millions de francs CFA. No wayno tigui de kam on mo ganduɗa ka woni Mimi Touré de wi ko ɗen ɗon koppareje ɗe ganduɗa de kam ɗe tigui Ousmane Sonko joguinode wayino ko ha joni hay goto anda ɗo rewni ɗe hay goto anda no ñamri ɗe e wiide Jayde Dakar Times. Jayde La Libération de article e ɓe ganduɗa de ko bat boneji ɗi ganduɗa de heɓe tigui jowati e débati gorkati en e si noon gora débat en de tawa noon heɓe dabta yimɓe ñaw mo ganduɗa de kambo woni sida. Ha taki Jayde nde windi ko nouvelle affaire d'association de malfaiteurs acte contre nature transmission volontaire du VIH et mise en danger de la vie d'autrui révélation sur un coup de filet. Hino wayno de hewɓe jaggama e ɗum ko yowati e alhaali gorkati débati en de tawa ko toon to Kaolack hina wayno de section mo recherche mo Kaolack de kam jaggi Antou Ñing tawa noon duuɓi mim hiɗi tolno e capantati e go'o kam de jaggama toon to Kaolack e si noon omo ganduɗa ka woni Ibrahima Gueyne duuɓi mum hiɗi tolno e capanɗe nayyi e joyi kam ne jaggama de ko e tigui galle cafrirɗo gonɗo Kasnak toon tigui liggotono Babacar Sy tawa duuɓi mum hiɗi tolno e nogas e jeetati kam de ko janguinowo Kër Ayib kam ne nanggama Omar Niass duuɓi nogas dañi tawa noon ko décorateur moƴƴinowo ngari de si yimɓeɓe pottiti kam tigui de ne nanggama hina wayno noon ɓen ɗon foof de ɓe kattete ko alarba o mbo paɗen kamen noon caggal de ɓe uddi e galle gonɗo toon to leegal Kasnak Kaolack nden tigui de ɓe mbaddidira ha dadiɓe ɓe gari de ɓe naate e nder galle he noon ɓe tawi ɗon ko ganduɗa de kala ko woni ko hutorte tawa noon heɓe lelodatno hakkude mumen ko wayno préservatif aji en e goɗɗum ko ganduɗa de hina hollira tigui heɓe lelodatno e si noon kam on mo ganduɗa ka woni Antou Ñing de kam jaɓi noko hombo wonduno e Babacar Sy e wiide Jayde La Libération. Gasnirten ko coftal ɓalli sabo Jayde Rewmi Quotidien Sport Plus de windi ko équipe nationale du Sénégal le nouveau sélectionneur connu mardi. Ina wayno de siko en garti e kippu gendiji Sénégal woni équipe nationale mo Sénégal de keso o mo ganduɗa ma ƴette gam wona eltowo on ɗon kippu gendiji Sénégal de ma ande e oɗo talata mo paɗen e wiide Jayde Rewmi Quotidien Sport Plus. Jayde nde ɓesdi hen goɗɗum ko ganduɗa de hina yowati e on mo ganduɗa de kam eltatno tigui kippu gendiji Sénégal inde mum ko Pape Thiaw hina wayno hakkunde mum e goomu fukko kosngel gonɗo e nder Sénégal de hakkunde mumen welani saabu Pape Thiaw wi ko yo goomu fukko kosngel gonɗo e nder Sénégal de yoɓ ɗum koppareje mum ɗe ganduɗa hombo ɗum ɗe jogoni ɗe tolni e temedde nayyi e nogas e tati e million ngaji e koppareje men noon tigui Jayde nde windir ɗum Pape Thiaw réclame plus de 423 millions francs CFA à la Fédération sénégalaise de football e wiide Jayde Rewmi Quotidien Sport Plus. Bandiraɓe sehilaɓe ɗum wondo seeɗa e komin gaddanno on e ko jaydeji ɗi dawi ko tongu hande tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o.